Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka altine hande ko ɗon yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettude seeɗen ɓe min jistaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeli meɗen e oɗo subaka gueɗe dawrugol kono haade ɗum en jahate coftal ɓalli Aliou Cissé hanki wiyanoma ni dañno malaise ɗum noon ma en gartu hen e nder jayndildi ha tengti gueɗe oɗo mo ganduɗa woni Karim Wade Ousmane Sonko e nogas ɓe ganduɗa kamɓe goni candidat ɗi joni joni wonto so Allah lamɗo jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe biyankoɓe garen e jayde l'observateur kañum uddita damale oɗo subaka gudditiren noon sage uji jeeɗiɗi noon ɓe mbi oɗo saaha kay ɓe tan gaari e tan ɓe ganda ko kamɓe goni jogorɓe wonde candidat ji ɗiɗon candidat ji noon limore mabɓe ne tolne nogas nden noga candidat ji nogas noon jeeyaka hen oɗo mo ganduɗa woni Karim Wade Ousmane Sonko garen noon e tan hanki sunnare walla mbiyen samedi sunnare ganduɗa yene dow Sénégal woni Sankare Kiné Diouf Diagane wonno joom suudu e oɗo mo ganduɗa kanko woni Thione Ballago Seck yummum Wally Seck ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ina tan fawi e dow ina yani e dow Sénégal garene jayde Sud Quotidien noon oɗo subaka kañum ari tan koye candidat ji nogas ɗi ganduɗa ko kamɓe tigui gone piste o oɗo saaha ɓe mbi kay Karim Wade jeeyaka hen saabi ɗum noon koko Ceerno Alassane Sall waɗi tan plainte walla tan recours faade gueɗe makko e nationalité ji makko ɗiɗi garene jayde Le Quotidien kamɓe noon ɓe gaari tan ɓe mbi ko bataille en vain ɗum noon nogas ɓe ganduɗa kamɓe jeeyi haare nde ɗon holi jogorɗo noon wattidade e siiso ɗon tigui namdal ngal woni saabu yete ɓe mbi PDS kay oɗo saaha kamɓe koɓe dariɓe tan jopade feedendu conseil constitutionnel wiide kay ko banggue mbuñaari tan woni less ha saabi kamɓe ɓeɗon kay ɓe mbi Karim jeeyata kay élection ji ɗi ɓe mbi yete capannayyo ɗi ganduɗa yete oɗo saaha kay kamɓene koɓe wiyaɓe ɓe jeeyatake hen ɓe ndendini kamɓene junggo e fandu gam tan ƴewde noɓe mbaddata e conseil constitutionnel caggal nde ɓe nannuno recours aji mabɓe sala garen ha joni e jayde Vox Populi noon wi tan ko Sonko Karim Wade ɓe mbaɗama éliminé kono candidat ji nogas oɗo saaha kamɓe kay jiiloto oɗon fauteuil présidentiel oɗo saaha noon ɓe mbi Karim Wade kay waɗi ɗum recalé ko tan double nationalité makko mo joguino ɗum tigui saabi o waɗa recalé ɓe garti kay ha joni e gueɗe oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Aliou Cissé woni tan joguiɗo baroɗe meɗen nde kanko noon ɓe mbi o waɗino malaise kono noon caggal examen ji baɗaɗi ɗo joni noon omo wawi ruttade liggey makko garen ha joni jayde Le Soleil jayde gendire noon ari tan ko wiide explication ji kayne adde e gueɗe kay oɗo mo ganduɗa woni Karim Meïssa Wade kanko Karim Wade noon ɓe mbi tan ko double nationalité makko saabi tigui o waɗa recalé toon to conseil constitutionnel caggal noon nde recours nanna ɗum noon woni ko ganduɗa yete ko Ceerno Alassane Sall nannuno oɗon recours ɓe mbi noon kanko kay oɗo saaha nde o nannuno kayitaji makko e ɗo ɗo ganduɗa kay ko ɗon gueɗe ɗe tolni hay so tawi wiyama o natti jogade nationalité française hatta noon o wawa jeeyede e sungoli ɗi saabu nde bo nannata kayitaji makko tawi ko omo wone nationalité française makko garene jayde li quotidien oɗo subaka ari tan koye Anta Babacar Ngom ɓe mbi noon komo ganduɗa kay oɗo saaha ɓuuri ɓeydude darde muɗum e gueɗe muɗum kanko Anta Babacar Ngom mo ganduɗa woni debbo jeeyeteɗo e sungoli garoji ɗi kanko noon o wi tan ko gueɗe makko mo ɓuur darade hen kono kadi to banggue diaspora to amo jogui toon gueɗal garene jayde tribune noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide PDS waɗi soupçonné ko conseil constitutionnel tigui joppi peɗeli wiide tan yete kamɓe kay oɗo saaha yete kanko o biyeteɗo Cheikh Tidiane Koulibaly e oɗo biyeteɗo Cheikh Ndiaye kamɓe ɓeɗon kay goni ɓe ganda yete koɓe ɗoɓe pawi walla tan koɓe mbaɗi ko ɓe potani ɗum wadde ɓe garti e Kiné Diouf Diague wiide tan au revoir Fatou Kiné à jamais ɓe mbi tan yete o yeehi kay oɗo debbajo kono noon ma ande mano wirnete saabu mo foti artirede ɗo e nder
leydi makko Sénégal ɗum noon jayde tribune ari hen oɗo subaka garene jayde Dakar Times kañum rutti tan koye sungoli jogordi dañde 25 lewru février ɗum ɗon noon ɓe mbi Dakar noon waɗi invité observateur uji du Union européenne ngam ɓe mbawa tawtorede kay sungoli ɗi beele ɓuura wawde rewde e lawol kamɓe ɓeɗon noon ɓe mbima ɓe neldu délégation walla wiye ɓe neldi délégation ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ngam ɗiɗon sungoli kala ko yahata hen eno waɗirte tawa yimɓe moɓe ina tawtore ɗum garene jayde libération kamɓe noon ɓe gari tan ko ɓe jeehi ko to ganduɗa woni diwan mo Casamance to Sédhiou toon noon ɓe mbi tan ko guel ɗo cukalel dewel ko élève noon janggowo ɓe mbi tan jignaɓe makko mbataw piimo hawa tan hawre sati ɗum ɗon noon kanko guel ɗon cukalel ɓe mbi ha saabi gueɗe ɗe noon o yano tan ko soirée mana o yano mataw ko bal jamma taw noon o waynaki jignaɓe makko ko ɗum noon saabi nde o arti ɓe piimo hawa ƴetti hen gañandeli musdi koye ɗin gañandeli noon o wasi fittandu makko hay so tawi jignaɓe ne mbaɗanno peeje peccorɗe noɓe mbaɗi hawa tetta tan cellal ɓandu makko kono noon o wattindaki ɗo nete o wattindi ko wasde fittandu makko oɗo saaha jignaɓe nana pawa juuɗe ha joni garene jayde stade coftal ɓalli ɓe mbi kay Aliou Cissé ruttitima e banggue liggey muɗum caggal nde dañno malaise ɓe gari kay milieu terrain mo ganduɗa ɓe mbi oɗo saaha ko sukaɓe tetti ɗum kamɓe tigui jogui koye kamɓe jogui oɗon milieu terrain on ji kay nate ɓeɗo tato daariɓe goni noon daraniɓe milieu terrain oɗon hettiyankoɓe yeebiyankoɓe ɓoyata walla mbiyan ko janggo foti wonde match hakkude meɗen e Guinée ɗo tigui guddirten ruɓɓindu jaydeli meɗen tottude wonadi joni e hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en mbatta tan sona udditirde hello men wongo e duwanade dendagal famille ɓe ganduɗa goni famille Seck duwanade Sénégal foof e tan kollugol caggal walla mbiyen Sankare Kiné Diouf Diaga mo ganduɗa ete joom suudu Thione Seck wonno ne woni kadi yumma e Wally Ballago Seck ne woni noon ko muusi caggal nde ganduɗa baba yeehi ɓoyani seeɗa ɓiɗɗo fawima hen ɓoyani seeɗa yumma yeehi kono fo noon ko gueɗe Allah saabu noon goto fo ummi koye Allah te ko toon ruttoto te Allah ƴettani ko neɗɗo jeeyi walla ko goɗɗo jeeyi kala ko tetti ko kañum jeeyi te ɗum ɗon ne koye aduna jeeyate ko ni tan ha yimɓe gasa wadde yo Allah yurmo yafomo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo yo kadi famille makko dañ courage Allah kadi lowa ɗumen ko ganduɗa ko kañum woni force ha mbawa jabde ɗe ɗo gueɗe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe noon tigui mbatten garene gueɗe Karim Meïssa Wade kanko Karim Wade noon oɗo saaha haala heewi to banggue double nationalité makko ko wonno eko way noon Karim nannino bagage uji muɗum walla kayitaji muɗum toon to conseil constitutionnel ha jaɓana parrainage eko way noon ɓendigal ɗon banggal nden noon Ceerno Alassane Sall kanko noon o waɗi ko fayi tan e recours wiide kay kanko oɗo Karim Meïssa Wade o wawa jeyede e tan ko fayi e sungoli ɗiɗon saabi o wawa jeyede e sungoli ɗi noon ko ɗum ɗon woni ko kanko ko nationalité ji ɗiɗi o jogui ɗiɗon nationalité ji ɗiɗi noon woni goto mo Sénégal goto nationalité sénégalaise e goto nationalité française kanko noon Karim Wade ne anda 2019 o jeeyanomo e sungol ɗi ɗiɗon sungoli nde o waɗi déposé kayitaji makko o wino ko joga o natti jogade nationalité française wadde noon ne wawi wiyede gila nden ɗum ɗon wonano gonga ko haala weeyo ko wonno o rutti kadi o waɗi déposé kayitaji makko hayso tawi o wi ko toon to ganduɗa woni to yete o yehino to ambassade mo ganduɗa kañum woni ambassade mo France nannude gueɗe ɗe ganduɗa kayitaji ɗi ganduɗa hollirta kanko kay o yiɗi ko wadde renoncé e nationalité française makko ɗum ɗon noon ene anda o jaɓanaka ɗum sona ɗeɗo balɗe ɓennude ɗe ganduɗa décret yalti toon to diwan mo France faade tan e Sénégal wiide nationalité makko française woppitama te ɗum noon saabi ɗum walla addi ɗum ko kay oɗo mo ganduɗa woni Ceerno Alassane Sall nanni recours wiide ko nationalité ji ɗiɗi o jogui wadde nde on wiyata noon ne dañno hen ko laaɓi joni noon namdal
ɓurgal hande mataw jehisde koye woni holko saabi conseil constitutionnel adaki e oɗon e witto oɗon wadde enquête e ngal ɗon banggal ha kamɓe ɓe jiyana ɗum koyemoɓe guila lawol gadanol ɓe ganda oɗo wawa jeeyede sungoli kono ma goɗɗo gonɗo boowal wiya kaari wawa yaade sabo nationalité ji ɗiɗi jogui walla ko ɓe tottete e kayitaji ko tan ina yoni ɓe ha saabi ɓe mbatta enquête aji less walla ɓe ƴewata less beele neɗɗo o ko goto nationalité jogui walla double nationalité jogui ha joni to banggue ganduɗa kañum woni banggue haala kalanoɗo walla mbiyen menace kanko Karim wino so tawi ko banggue nationalité won worɓe ɓe ganduɗa ne jogui nationalité ji ɗiɗi te haalaka mataw kankone mo ar e ngal ɗon banggal ɓurde labbitinde ɗum so tawi ko gonga ko mbiyanmi joni Sénégal walla aduna tolnima ɗo ganda so neɗɗo andanima hunde wona menace watta ɗum kono yaltinta ɗum ko ha yimɓe fo jiiya ɗum ko banggal gotal gongal ngal woni beele hande kanko sinno Ceerno Alassane Sall ngal ɗon banggal waɗano ɗum signalé est ce que hande kanko Karim Wade o jeeyatake sungoli ɗiɗo hande so Allah wanno o ƴetti ɗum beele joguiɗo nationalité ji ɗiɗi jogota ko leydi ndi ɗum ɗon fof ko namde ganda hande ina jiiɓa koye ko ganduɗa fotano yettade ɗo so losko waɗanoma guila nde foti waɗede nde walla ƴewte guila ɗo foti ƴewedde e ƴeewoɓe fotɓe ƴewde ɓe ƴeewa ɗum guilay law ɗum noon hettiyanko ɓeewiyankoɓe ɗum gudditen roɓɓindu jayndeli meɗen hokkude won aadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en to banggue caméra ko Djiby Dieng e oɗo mo ganduɗa woni Hawa yo Allah waɗanin jaam to banggue montage ko Ali Fall ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi